الشيطان الرجيم نعم وسورة الهجر هجر نون كو تشانغول ويته نون نعم تشانغول غوني فابون مدينة المنورة الشام نعم ista wondi be mum wonnobe isi sangol hebe ma haalo e simon e so Allah jabi نعم simon de aaje ko capande jeenay e jeenay نعم ko makka non simon de jippi bismillah ko inde Allah نعم arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah نعم allawi alif lam ra نعم الله أعلم بمراده نعم. لذلك الله عندي مويان مؤيد كارفيج نعم تلك ديدو آية الآيات الكتاب وني آية قرآن نعم وقرآن أمراد قرآن مبين بين نعم anani dey penyin do hakkude mubinin penyin do gonga ummarade e fenan نعم rubama yawaddu نعم heewide yidi نعم heewide yidi نعم alladhina kafaru ben be ganduda ko du heferebe be نعم yawmal qiyamati heewinde be jidi نعم de be ngoda idha ayanu halahum wa halal muslimin نعم se be ji alhali mabbe no sifori be ji alhali julbe be no sifori نعم rubama yawaddu alladhina kafaru نعم heewinde yidi ben heferebe نعم be jida nyande hen law kanu muslimina hanina ko be julbe نعم be be bayni hanina ko min julbe min dañi ko be dañi ko ko dum ma wade ايوه rubama yawaddu نعم ya mande yidi نعم ya mande yidi نعم alladhina na ben kafaru yeddube Allah نعم yawmal qiyamati نعم be jida law kanu muslimina hanino ko be jul نعم allawi zarhum woppube نعم kambe hefere be yakulu yabe nyam نعم wa yatamattau be ndakhmito e aduna mabbe نعم wa yulhihimul amalu sukhlina be yela نعم judde balde e danje gede نعم be woppude ga gongdinde Allah نعم fa sawfa ya'lamuna mabbe gandu wattande alhaali mabbe نعم dum do ko adine ne laad Allah yamirte yo habe mabbe نعم allawi wa ma ahlakana min kalkay نعم min qaryatin wuro illa walaha kitabun نعم so wana wuro ngo ene jogi lajal ma'lumun dottangal نعم e halkede dum ala wuro halkango نعم so wana taw wuro ngode tajananode halkete ايوه allawi ma tasbigu نعم adaki min ummatin نعم e wuro yo leñol ajala ha lajal mum نعم hay leñol gotol halkaki o adi lajal nuantata نعم wa ma yastakhiruna ben nemnanta kese yonti نعم wa qalu hefere be makka be biine laado Allah sallallahu alaihi wasallam be daybe ايوه yew ko be biine laado bi ya ayyuhalladhi nuzila نعم be noddiri mo kanko o rasul sallallahu alaihi wasallam نعم e bi ihi ma mo ganda en jippina alihi mu azzikru نعم qur'ana نعم afamide نعم be bi mo innaka la majnunun نعم be bi an kay ka kaga do ne kess ايوه be bi ne laado Allah ko kaga نعم kambe kaga wala ko ne laado hanga kambe kaga ايوه ala dere ji ngon ton dene alayhi zikru نعم tehi ma mo ganduda ene jippina e mum qur'ana نعم e aajaade dum wonde ko qur'ana jippe mudum نعم bi innaka la majnunun an ka kanga نعم law ma ta'tina ko hadi gaddana min bil malaikati e malaikaji in kunta salati min as-sadiqina koy gomdube jeeda نعم وما ننزل الذي من جبنتا نعم الملائكة ملائكة إلا بالحق نعم ما تنزل الملائكة نعم ملائكة جبتاك إلا بالحق سوانا أدود لبت نعم ملائكة جيدا كوكوان أدود نعم وما كانوا بلاتتاك إذن سو ملائكة جيدين جبين نعم بلاتتاك منذرين إبه منين نعم الذي إنا من النحن كتأكيد نعم الذي نزلنا الذكر نعم من نقول جبين بقرآن نعم من جبين القرآن أو فيود ما محمد نعم وإنا نمنا نعم قرآن أولا حافظون كمير رينب نعم من جبني قرآن أو فيودما نعم تيكو من نغوني رينب بقرآن نعم من نغوني نعم حيث جعله معجزا للبشر نعم ودي قرآن كلا ندنك على قواوي يوددهم نعم مغايرا لكلامهم قرآن إن هيرون دري حالجهم نعم لا يأتيه البادل من بين يديه يسو قرآن فناد أرتاتون نعم ولا من خلفه قرآن شاكان أرتاتشغل نعم قرآن نعم باقين إن هدي على ممر الدهور نعم يقول أدنى نعم سيما وقد جعل الله خدمة من البشر نعم تنكنون الله إن بدني قرآن ابنديان كوب نعم يحفظونه إن دينا قرآن نعم ونما إن حافظين نعم إن دمبين نعم إن دينا قرآن نعم أترى الكبير العظيم جيا مود نعم ميوا إذا غليل ستوي جنگي بني نعم وهو يقرأ توين جنگ نعم جيا يرده أصغر صغير في المجلس نعم جيا تشكل البنجل فمدو سكابي تيارو كالنا فودي اللي ونانون كوني نعم
tawa min adamil aybi tawa wana ayba tawa wana haydara fi dhalika bi khilafil kutubi samawiyyati lutinon do defte asamaniyankoje defte keddide de fof faqad dakhala fihi tabdil wa taghyir defte keddide mum gostita kol e baylugol jilli en be batta hen goddum yimbe jiya donc famde tago fenani woni wa ziyadati e beydugol wannan se ustugo fof be heede do usta fof be badi allawi wala qad arsalna wallahi min nilino min qablika ko adima nelat fi shay'i pelle al awwalina adinobe wa ma yatihim min rasulin medani arde mabbe nelado illa kanu so wana be lato bihi enelado gardo e mabbe wi'e allawi o yastahzi'una be jalkita hono yimbe mabbe jalkitirtumani dum ko munyirgol nelado Allah sallallahu alaihi wasallam kazalika allawi ni nasluquhu no min naniri penale e berde be ni min naniri penale e berde be fi qulubil mujrimina e berde masalan bandiji hefere makka la yu'minuna bihi be gona gomdino be nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam wa qad khalat binnino sunnatul awwalin sunna adinobe e mabbe e leftede kala pennudo annababe mudum be don ko non tan leftirte alli walaw fatahna alaihim fatawi min gudditina e mabbe baban damal min as-samai ummarade asaman fa wallu be battindi fihi e damal he ya'rujuna e be ngabba la qalu mabbe biyanno inna ma sukkirat ay ko udda abasaruna ay sukkirat uddama abasaruna gite amen bal daccu kay nahnu minen qawmun ko min yimbe mashhuruna be ganda ko wilda wala qad ja'alna wallahi min badi fi samai asaman he buruj Allah bi kode sappoydi hodere afami hamlu e thawru e jawza e sardane asadu e sumbulatu e mizan e aqrabu e qaws e jadu e dalu e hut de do ngoni laabi de kode lewata kode jeedidi de min rih e zuhal e zuhuratu e udaride e wa masalan e lewru e nange e nani de e mustari dido woni masalan kode jeedidi e bite sari wa zayyanaha min chudri kode de ay wa min chudri asaman o kode lin nazirina wanande ndaro wa hafiznaha min deniri ko masalan asman o min deniri mo docotte min kulli shaydanin e kala shaydanin rajimin didda illa man istaraqa sam'a so wana he seydane jaado wujji nande fa atba'ahu rewa e makko so tawi o wadi non rewne e makko shihabun dotatal mubinin ngal ganduda ko jalbowa kubbowal kubba e dow makko mayde ngerjam seydane fo jaado dow asaman ne hedo yo haala malaikaji hade nelado Allah sallallahu alaihi wasallam nelede ebe jahanno ha asamanuji jeedidi be daro ebe kedo se be garti be kala na wagebe ko kewi kala ne yimbe ko kewata biya be ko wali seydene je badan non de annabi Isa nela di katta asamanuji nayi do tati dowdi di kada ko batiyade asamanuji nayi lesdi ne nelaado Allah nela di kada fof an kaddi ni jata watti so tawi seydane ari takki noppum mu asaman tan docatal sirto fiye mum ko wayna mayran seyde sanani ngoday buucaade be biya won modjo may kay kay nafata modjo de asaman de hodere sirti fo won modjo may joni modjo be ngas dum kay nafata yimbe dum ko fenade wana gonga ko sasa man ko kode liddata seydeneji anani seydeneji doga kala hen mo hodere de fiide mum gede didi wonanta dum hen ma seydani o maya walla wonta kaga ko tabaga nibdum nife haddiniga afami woni non allawi illa man istaraqa ash-sham'a sawana non on gujjudo nande difti fa atba'ahu rewa e makko shihabun dotatal mubinin ganduda ko jalbawa wal arda leydi line kadi madadana ha min bertindi wa alqayna fiha min beddi e do mayre rawasiya kaaje de ganduda ko tabidde bele leydi line wasa dillude allawi wa anbatna fiha min punni e dow leydi he min kulli shay'in kala hunde yo hunde mawzunin de ganduda ko betade hunde betane min punni e dow leydi he wana no jidirden ni kono Allah yidirni addirta fudidi koko beta ha gas fudo ko beta kurtata mankata kala ni jiirda ko non tan Allah addiri goddum wana haydara wiede hikka tobani dum hadi ko arde wana gonga Allah addano tan tobo tobi fudo no wasa hewde tobona heewa ana famda to hude heewa dum ko Allah tan andi e wal arda madadna wal qayna fiha rawasi wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun
kala hunde koko peesa ha gasi dum do sabba nangam telloto gasi goddo ala ko wawi he woni non ande nde Allah tabaraka wa taala nde o wertindi leydi ndi o wertidi koy dow ndiyam Allah wi wa aqayna fiha rawasi nde o wertide dow ndiyam nde watti dilludi kayri leydi ndi sahibi baden deng kula miya sahibi jogo ko baade nder jolbe an kam leydi kam so fawi may ndiyam kam ay hollaki kono aade fa Allah kam ne holli ha leydi ndi wone dillude toon Allah ƴetti kaaje fenge leydi he leydi ndi de kontoje Allahu akbar allawi waja'alna lakum min badani on fiha ilayhi ma'aisha ko odon gurda gede gurdete gilay besnoje ha e gabbe gaweji allawi wa mallastum min badani on hen kadi ko Allah taki lahu wanan dum birazigina odon garzigina ko ganda on bawa nyamminde to wana minen on nyamminta sa dalda may nay ma ada nyamminta jewta hay so ko beyel gotel de sa aldi may mum ferma bona awayna de ñamde dépasse allahi min badani on kadi wa mallastum lahu birazigina ko ganduda on laataaki wonande dum odon baawi arzikinta min garzigini dum kadi wa in min shay'in ala hunde yo hunde illa indana so wana do amen do ene don khazainuhu mangasinaji mum kala hunde wonde Allah wi ko mangasin nun ko ga henna ga wodi kala ko wone aduna Allah wi min jogi illa yujaduhu Allah idha ta'allaqat qudratuhu so tawi hattan makko yowitima hen wo iradatu e muyan makko fi bil kalami majazun haythu shabba sur'atu ijadi al-ashya'a bi husulihi bil fi'l wa ja'ala fi khaza'ini aywa wal jami'i bainahuma o wadi dum e mangasinaji makko o rendini hen woni sur'atu al-husuli fa kulli fal ma'na o wi woni maana bi yadihi al-ashya'i kulliha koy juude Allah kala gede ngoni koy juude Allah ala ko woni juude neddo khayriha wa sharriha ko moƴƴi hen e ko wordi hen fof koy juude Allah ko hen jalilaha wa haqiraha ko mawni hen e ko hoy hen ko fof koy juude Allah fa idha arada Allahu shay'an so tawi Allah muuyi hunde yo wontan hasala tan gasat fala yatlubul insanu min ghayrihi wana o wi kala ko Allah muyo won dum wona tan ndeke wadde an neddanke sara dabba hoto dabbu so wana e juude Allah haade kanko jogi sa dabbe juude goddo ada daña so en daayi en bi eden jahata laamu yo wallu en e rakkal ko jawdi nyaami gaddo wi ma jaba temede jeedi keba saga rakkal on way wallu dem wana be mi gaddudo saaka mabbe rakkal hikka en biya gaddude temede jeedi fo heba saaka rakkal idum ne nafa jam ujunere nak en kay ko ferata he ko buri naydi bon wawa wallude way wallude ko Allah ay ndewa addi joni ay nde Allah addi rakkal mum hay goto a yobay pinde fo sagga tan arta heba der suude lela jawdi nyalla nyamde nyama ton yara ton arta o wawi rokkude baba ko o jeyi ko o jogi keddido fof ko baas mo wana Allah ko baasdo ala ko jogi ay cobdum fami pular dembaade o to woni wa in min shay'in de wadde bad yudlabul mafatihu mimman bi yadihi al khaza'in cottirgal ndarete komo magasin woni e juude mum mo magasin woni e juude mum ko on darde te coktirgal mo ala magasin ala faaw sa debbe bu coktirata faada en jogo ko wada coktirgal mete hamba ko hoore mum mo ala faaw ala magasin on ne jogo coktirgal jogi coktirgal ko jogiido magasin on ko Allah sada ƴeewa masalan ko woni nder magasin ƴeewata ko jom coktir wal mafatihu kinayatun an at-tashil
coktirgal sa nani ngal o wima ngal ko sowore newnugol Allah tabaraka taala faman arada Allahu lahu shay'an kalama Allah muyani hokkude hunde aadahu mafatihu o tatta coktirgal so Allah muyi aldindema o tatta coktirgal ngal hono liggortoɗa ƴetta ujunere tan comoɗa moytani seeɗa wutteyel weeɓa gadda jeeyta ujunere comiɗa ko ujunere garta ga wodama kawɗa jeeɗa ujunnaji tati tan joni ngal sa rutima gadda wutteji ɗiɗi sa diwteji jeeyta ujunnaji jeegom duɗa gadda tati non tan e ɓeydo a ɓawi gadda otoji gandi mbatta duɗo otoji aɗa yeeya so tawi ko gandal ne kay o hokkete sa naati limtuɗon ɗon gayna jagga hijju ɗon ɗon gayna kala ko dursiɗo kala ko naate hoore ma wasa yaltude joni ndena ko on dokkata so Allah yiɗi waɗandemo hunde o newnante e maana sahala asbabuhu sababuji hunde nde o newnante ɗum o keɓirta hay soko bonande sa yiɗi to Allah newnante Allah wi wama nunazziluhu min jippinta hunde nde noon illa bi qadarin so wana fodde ma'lumin andade ala hasabil masalih e fodde maslahaji neɗɗo o fa yas'adu hadha wa yasqa hadha Allah wi mi malna o mi malkisa o mi wasna o mi aldina o fodde no Allah yidiri wana no jidirɗa mbimi Allah rokkanma ko no yidiri ni wana an no jidirɗa ni an no jidirɗa ni no way taw fewani ma ko kanko no yidiri ni o waɗantuma فالمناسب للمفسر أن يقول على حسب تقدير الله فإن الله تعالى ليس مراده مقيدا بمصالح عباده Allah tabaraka wa ta'ala muyane makko tongaka e maslahaji jiyabe makko bal af'aluhu ala hasabi ma aradahu golle makko kono yidrini kanko Allah wa ilmuhu eno andirni kanko Allah kono wana no jidirda ni sabu hen saji adi kefero juuta balde taw ko bas kefero juuta balde taw kadi ko nyawdo ma e kadi ko kefero nata jeygol o maslaha ngurna mun way o ala maslaha ngurna ka kefero a woni bas a woni nyawdo amayi anati jeygol hol intérêt andene ngurnam omo waɗa noon ɗum ko no yiɗiri ni kanko wona no jiɗirɗani so yiɗi kanko waddema basto o wanma ñawɗo o wanma kefere o nannuma jeygol noon waɗanma so yiɗi waddema galo o wanma celluɗo o juurna balɗe ma mayanata ajan noon waɗa wona no jiɗirɗani kono yiɗiri ni wama nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum min jippinta ɗum so wona fodde andade allawi wa arsalna riyaha min neldi keneli lawaqiha eɗi kollina duule keneli ɗine kollina duule ɗe ha ɗe kewa ndiyam allawi on saha fa anzalna min jippina min assamai ummade duule he ma an ndiyam fa asqaynakumuhu min jarna on ndiyam ɗam wa ma antum lahu wonani onon wonande ndiyam ɗe bi khazinina oɗon cok oɗon coka on mbawa sogde ndiyam on mbawa laysa khaza'inuhu bi aydikum magasinaji ndiyam wona e juuɗe mon woni Allah wi koye juuɗe mum sa sokine kala ɗaya tan so neɗɗo wi baras ko ɗayɗo tan kono baras ala neɗɗo wawi barde koko andi ɗiwata ko ummoto dow asaman ene baaro ko ummoto dow asaman ene baaro e baras andi kay ka ɗayi ko ummi dow ngulum kangal ummi fummi gileyti ummi beelel ɗooki ko ummi lumbi ɗum ne hoto baras mum woni baras nana manan tadi i ndiyam tellotoɗam rewe pomi liidi faya waala ngoore ɗum ne hot paddiɗe ɗum andi kay so wona julɗo ko bemɗo fotana wiide baras kamɓe nangi ndiyam ɗam seɓe belama ɓe gadda mo wona Allah ne wawi addude hunde wawi weleede an julɗo sa wi ɗon ka kangal seɓe belama ɓe gadda ɓe ngala mo ala kay addata ɓe penat ɓe mbawa kala biɗomo baras feni Allah fenni ɗum fenni yummum kadi baras ala woni fa asqaynakumuhu min jarna on ndiyam ɗam wama antum wonani onon lahu wonane ndiyam ɗam bi khazinina ko on sokoɓe on gonano soɓɓe ndiyam ɗam on mbawa soɓde ndiyam ɗam on cokani ɗam saka gaddon
innana wa innano minen lanahanu ko ta'kid allawi nuhi minen goni wurnobe wonumitu minen goni waro min wurnata warata wana hanul warisuna minen goni rontobe minen keddoto dendangal tagonde fo maya hala allawi wala qad alimnal mustaqdimina wallahi min gandi ardinobe e modon adinobe mayde min kume mon o anani kala ko adino tuggude baba adam ha danga allawi min andi wala qad alimna wallahi min gandi kadi al mustaqirina be ganda ko wattintobe ila yawmil qiyamati ha nyalawma dar adinobe min andi to gombe wattinade min andi wa inna rabbaka jawma huwa anani de kanko Allah yahsuruhum kanko woni dendinobe innahu kanko Allah non hakimun kanko woni nyenyude e golle mum alimun gandudo tago mum wala gada khalaqnal insana wallahi min tagina danke min tagi wonon min salsalin koy lopal ngal ganduda ko dillowal enen betas lopal bangal sawtu no kom londe ni min hama ina bakkere balere masnunin nyolnade wal janna jinniji non hen iblisa khalaqnahu min tagina dum min qablu ko adi tagede baba adam ay iblisa adi baba adam tagede aha min tagi iblisa aywa min qablu ko adi baba adam tagede ko adi baba adam tagede nde min tagi iblisa wiyama lasliji ko ɗiɗi tan lasli yimɓe ko baba adama lasli seyɗeneji ko lesdi jinneji ko iblisa o woni lasli maɓɓe kono noon baba adama eywa masalan kañum baba yoɗo jinne o iblisa adimo taguede nde baba adama taga arwande ko leydi tan leydi ndi noon yarwara façon-ngaji ndiyameje fof wonti ɓakkere nde woppa hande watti lubde nde ɓawli nde wi kurum nde wonti hama in masnuni wonti ɓakkere ñolnade ko maɗa andi ɓakkere so ñolnama ɓakkere nana galle mon a majjani no waɗi se hay caggal ɗum nde yori nde wi kos caggal baba adama waɗede masalan waɗano comme portale ni waɗa juuɗe waɗa koyɗe waɗa hoore waɗa kinel dari kono ko ɓakkere no caggal ɗum watti sa mimi sa hangi waɗa kon no londe ni caggal ɗum o wutti hen kanko Allah ruhu aywa caggal duuɓi temedere e duuɓi nogas aywa masalan ani dey aywa masalan baba adama woni neɗɗo andi hen duuɓi capanɗe nayyi ko ɓakkere tan duuɓi capanɗe nayyi ko ɓakkere ñolnade duuɓi capanɗe nayyi ko ɓakkere nde ganduɗa sa hangi wona kon ɗum woni masalan adwaruji ɓi adama andi ɓi adama kañum ne wonata e ranga yimma ko capanɗe nayyi ñalawma caggal ɗum masalan o wona heɓɓere wona hettere capanɗe nayyi ñalawma caggal ɗum o wonta masalan tew masalan toɓɓere o wona toɓɓere capanɗe nayyi ñalawma o wona heɗɗere capanɗe nayyi ñalawma wona hettere capanɗe nayyi ñalawma hawra balɗe temedere nogas woni lebbi nayyi debbo o hankandi anda woni reedu woni duuɓi temedere nogas ɗi baba ara wonno ɓakkere ɗi ɗum woni duuɓi balɗe temedere nogas ɗi neɗɗo wonata neɗɗo Allah wi so ɗum waɗi faqa ulahu pukkono ɗemo sajidina oɗon cujjani ma naytano ɗeɓe mana naytano ɗem fa sajadal malaikatu on saha malaikaji ɗi cujji kulluhum kañum ko pop ajma'una dendagal illa iblisa so wona oɗo on saha iblis wonno ko hakkude malaikaji iblis noon aba kañum sadi an yakuna nde o latato ma as-sajidina wonde sujjoɓe qala ta'ala Allah wi ya iblis an iblis malaka ko hanma Allah takuna aywa nde latotoɗa ma as-sajidina ko hanma wondude sujjoɓe ɓe Allah takuna nde latotoɗa ma as-sajidina la o ko zaifa ma ɗon ko an takuna tan Allah takuna nde latotoɗa ma as-sajidina wonde sujjoɓe ko hanma wondude sujjoɓe ɓe qala iblis jaabi wima lam akun min mi hanani kay li asjuda nde cujjantumi ɗi basarin wonande ɓalliyenke sabu halaktahu tagɗa ɗum min salsalin anani dey koye loofal dillowal min hama ina ɓakkere masnunin ñolnade mi wawa sujjande o qala Allah wimo ukhruju minha yaltu e aljanna o walla yalti asmanuji ɗi fa innaka an rajimun ka diddaɗo wo inna alayka la'nata enema kuddi noon ila yawmil qiyamati ha ñalawma dark qala iblis wi rabbi jooma fa anzirni muñanam ila yawmi yub'asuna ha ñalawma mo yimɓe ɓe ummitina qala al iblis gal Allah wimo fa innaka an minal munzarina koye muñanaɓe jeeɗa ila yawmil waqtil ma'lumi ha ñalawma waktu gandaɗo ha nafhatul ula
qala wi rabbi jama bima aghwaytani mi wondiri sabu ko anani bewnuɗaɓe la uzayyinanna lahum wallahi anani de mami bewnuɓe mami suɗanɓe ma fil ardi e leydi goofi mami suɗanɓe goofi e nder leydi he minne mi wondi mami suɗanɓe goofi e nder leydi he mami suɗanɓe goofi e nder leydi he wala ughwiyannahum mi wondi minnene mami bewnuɓe ajma'ina dendangal illa ibadaka sawana jiyaɓe ma minhum e maɓɓe minhum e maɓɓe yeɗa jogui jiyaɓe manana e maɓɓe ɓen al mukhlasina ɓen ko laɓɓinaɓe ɓen kam ala ko mbawmen mumen qala ta'ala allah wi hada ɗum ɗo sira ɗum woni lawol aliya anani dey anani e dow am mustaqimum poccugol inna ibadi ay wiidema masalan jiyaɓe ma laɓɓinaɓe ala ko mbawɗa e mumen ɗum ko konngol lamgol dey a haali ko labbi saabu inna ibadi ay jiyaɓam julɓe ɓe ɓen kam laysa laka alayhim sulɗanun ganda ala e ma doole ma ala e maɓɓe ala e ma alanama e dow maɓɓe doole a alanaɓe doole e dow ɓen jiyaɓam julɓe ɓe ala ko mbawɗa e mumen kono noon so tawi ɓe ganduɗa ko so bal waɗi eywa masalan mbiya jihen ɓen kam mum ko mbawɗa e mumen mi waɗoɓe kay paɗe mumen lastique taw ko cumade mbaɗa kawate mbiyeɗa mbaɗa entraînement ene juya balɗe ɓen kamon ko mbawɗa e mumen mbin ɓen kamon ko mbawɗa e mumen salatoɓe yaade ɓe noon piɓa ko bone bolle puyɗe waɗa toon ɓe ganduɗa homtata ɗumen yeɓoyde masalan anen de baluji homtata ɗumen joyde masalan jafanen ɓen kam masalan ɓen kam ala ko mbawɗa e mumen ɓen ala ko mbawɗa e mumen wo amma noon mbiyata gaare joye jafa gaare jaade e maɓɓe ɓen kam won ko mbawɗa e mumen illa man ittaba'aka min al-ghawina sawana dawlo e ma to bange heferebe Allah wi wa inna jahannama ay jahannama kay la maw'iduhum woni fodore mabbe ajma'ina kambe fo laha ene wodani jahannama o sab'atu abwabun anani ene biata sab'ana abwabin eta suuji jeedidi kulli babin kala hen etas ay wa minhum e heferebe juz'un ene hen gedal maqsumun peccangal kala hen etas wonen ko be won ko hebobe hen ha timma ay wonna to be don inna lil muttaqina andi wadi ko eta suuji jeedi anani jahannama usatul mu'minina gofobe Allah julbe nato ton laza ko yahudiyan kobe udama ko annasara en sa'ir ko sabiina sagar ko majusi en jahim ko rewobe jalangeji hawiyatu ko nafiqe eta suuji jeedi dum woni masala anani de jeymo innal muttaqina ben be ganda e kuli Allah be kam en fi jannatin goni koy pisinaji ko uyuni cewle ben goni e gese masala sardingaji uyuni cewle udkhuluha Allah wiya be demgal male naate aljanna o bi salamin wondude kisal naate odon kisi aminina odon kooli e kala ko wete kulol arta e modon wa nazana allawi min gitta ma fi sudurin ko wonno e becce mabbe min gillina gangu ka aduna ga kala ko be gandirno ga aduna ga min gitta be becce mabbe ikhwanan be gonta musidabe allawi ala sururin be do daddateje be gonata mutaqabilina be kuccondiri ay goto yata hujuru goddon se be naati aljanna allawi diwaje de ko jiibide la yamassuhum fiha nasabun tabata be aljanna ko wete tampere fama hum wanani kambe min hay aljanna bi mukhrajina be yaltinteɓe koɓe yaltoɓe ha cey Allah wi nabbi haalan ibadi jiyaɓam ɓe annino min aywa anal ghafuru min woni jafotoɗo julɓe arrahimu jurmotoɗo ɗumen haalan ɓe kamɓe julɓe ɓe ɗum nelaɗo Allah wiyano noon o wi ibadatu bun samet radiyallahu anhu o wi ne ala sallallahu alaihi wasallam wi law ya'lamu al-abdu qadra afillahi ma tawarra'a an haramin ko wiso maccudo andi fodde masalan yaafuyi Allah no foti e neddo hay ko boni o wappata hay huune ko boni o wadat tan walaw ya'lamu qadra yazabihi so tawi kanko neddanke ko andi fodde masalan lepte Allah no foti la jama'a nafsahu ma orendinanno ayba masalan hoore makko ila qatlihi fewde warde dum o wi so tawi neddo andi no Allah way wawde leftinima fintan warto Allah bonde
wiyama woni sababu aya o jippade ko annahu sallallahu alaihi wasallam marra bi nafrin min asabihi o meeɗino wittade sahaba makko hum yadhakuna ne jala fa qala o wiɓe atadhakuna on jalat wa bayna aydikum nar hakkunde mo jeesa mon ɗo ene ɗon jeygol ko jalaton tan fa nazala nabbi ibadi Allah jippini oɗa wimo haalamɓe o haani tan ɗo kuuli kamɓe fof Allah wi nabbi ibadi haalan diyaɓam ɓe anniyano min anal ghafuru min woni jaafotoɗo julɓe arrahimu jurmotoɗo ɗumen hoto hulɓinɓe kay haalanɓe ɗum wa anna azabi haalanmo leptam ɗe wonande woofoɓe wal azabu woni lette al alimu musde wa nabbi haalanɓe an dayfi ga hoɓɓe ibrahima malaikaji 12 wiyama ko 10 wiyama ko tata ala kullin kam jibril wonde mabɓe dakhalu alayhi tumane ɓe gaare ibrahima fa galu ɓe mbi ibrahima salaman ngol ɗo konngol ɓe kaala ibrahima kaala ibrahima wiɓe nde ibrahima addani ɓe ñamde ɓe ñamani aywa o wi innano minen de min kumɓe de qaalu ɓe mbima Allah tawjal hoto hol innano minen ko min nelaɓe jooɓe no bashiruka emin beltinirma bi gulamin cukalel alimin kewgel gandal qaala ibrahima wiɓe a bassartumuni on beltinirtam cukalel ala an mastaniyel kibaru e dow ene memimi mangu min komi nayejo mbiyon on dokkami cukalel fa bima to bashiruni hol nden hunde ko mbi Allah o qaalu ɓe mbima basharnaka min beltinirma bil haqqi ko goonga fala takun hoto laato minal qanidina koye fiftiɓe qaala o wi wa man yaqnatu alamo ene fifto min rahmati rabbihi e yurmede joomum illa dalluna so wona hefereɓe qaala o wi fama khatbukum hol alhaali mon ayyuhal mursaluna e hemon nelaɓe hol alhaali mon qaalu ɓe mbimo innano minen ursilna min nela ila qawmin ko fewde yimɓe mujrimina ɓe ganduɗa ko bakkodinɓe hefereɓe illa ala luuɗin so wona yimɓe galle luuɗu innano minen kam lamunajjuhum ɓen mamin dandu ɗumen ajmaina dennagal illa mra'atahu so wona joom suudu makko on kam qaddarna min koddiri innaha on laminal ghabirina koye heddetoɓe lebte ko hen jeeyi asabu yeddude ɗum falamma jaa ala luuɗin nde arno e ananide yi koreji luuɗu arno e mabɓe almursaluna nelaɓe ɓe malaikaji jetti galle annabi luuɗu ala o wiɓe kanko luuɗu o wi hoɓɓe ɓe innakum onon de qawmun ko on yimɓe munkaruna fayitaɓe min de komi payitude mi heptinani de ko yimɓe ɓe keftinaka mi anda on de qaalu aha kay ko gonga a andano min ni bal ɗaccu kay minen ma kanu ko laatino yimɓe ma ɓe fiye mum yamtaron cikkito ko yimɓe ma ɓe cikkiti ko ewa ɗum min gaddi ko ɗum tan ɗum tan min gaddi wa ataynaka min gaddanima bil haqqi e gonga wa innano minen la sadiquna ko min gonɗuɓe konngol amen fa asri o wi roƴƴu bi ahlika yimɓe galle ma bi ɗiɗi ina taƴatinde min al leydi jamma sa yaltiniɓe noon wattabi'i rew adbarahum caggal mabɓe saɗa yaha caggal mabɓe wala yaltafiti minkum ahadun hoto yeccito e mon hay goto hoto yeccito anani famdu ngulo ɗe hayso tu'maruna nokkuɗo jamira ɗon jeeheɗo mbiɗo yon jaato hono sam Allah wi wa qadayna min bahyi ilayhi fewde makko zalika al amra on ma alhaali min mbiɓe anna dabira ay cagle ha ulai ɓeɗo mabɗu'un koko taƴete musbihina saha subaka koko jawlete eɓe war mayoɓe joni joni wa jaa ahlul madinati nde min jettinde hoɓɓe ɓe jettinde ewa yimɓe wuuro ngo ngari wuuro ngo ko wiye ko sadum nde ɓe kabarano galle luuɗu ne waɗi toon worɓe nolliɓɓe ɓe ngala bahe yoɗɓe malaikaji garɗi toon ɗi ko yoɗɓe ngala bahe ɓe ngari yastabshiruna eɓe beltoro keɓe beltortono sabu ɗaminade ala luuɗu wiɓe inna haula'i ɓeɗo ɓe jiiɗon de dayfi ko hoɓɓam fala taftahuni hoto kertine kam wattaqullaha kule Allah wala tuhsuni hoto koyne kam koy qaalu ɓe mbimo an kam a walam nan haka beele an min kaɗanoma hadde min anil alamina ga hottude hoɓɓe beele min kaɗanoma hadde min hottude hoɓɓe min kaɗanoma ɗum ala wi on kadiri kono mi wawa woppude ɗum haade kay kottugol ma ɗo ko ni tan ko ludde hoɓɓe min kam mi jaɓata woppude ɗo hoɓɓam ala haula yo wi ɓeɗo jooɗiɗo e sukaɓe jooɗiɗo banati ko ɓiɓɓam rewɓe in kuntum fa'ilina tawde kon waɗaɓe ko baɗa ton ko ɓiɓɓam rewɓe nani ndese ɗumen e qala ta'ala Allah wi la amruka mi wondiri gurdam ma an nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam innahum kamɓe da fi sakratihim eɓe mandilo mabɓe yamahuna eɓe ndengini
dengi Allah wi fa akhadathu sayhatu ha caango nangi non ha caango Jibril nangi be mushrikina saha pudal nangi man caango فأخذتهم السيحة هاتان جبريل ننجي بمشركين صحاب دالنانك فجعلنا اللي من بدي آليها دورنغو صافي لها وانت لسمم من بيد سليد ديانا مبه وأمدرنا عليهم من تبي دوم بهجارة كاج من سجيل أماد لوفال دفنغل إن في ذلك ونعك حالاك ولا آيات دليل جنغوت فانغو حتى الله للمتوسمين ونندبئين تسكو وإنها قوي أن بلود دينا ففي سبيل المقيمين دموني كويلا nyimgol quraishiyankobe ko don dewata ha joni lawngol rabdali ko woni dum do la ayatan ko lil mu'minina wonande gongnim wa in ko woni fi kana latinoma ashabul aikati yimbe mbolobe hono yimbe madiyana e la zalimina ben ko tonyobe sabu fennude men annabi shuaibu allawi fantagamna minhum min kalkiri be masalan guleki cattuy ko innahuma ay wura annabi ludungo be wura annabi masalan de labi imamin woni ko lawol mu bin peñgol kambe makkanabe ko don be dewata tesko de wala gar kazzaba wallahi finnino ashabul hijri yimbe ciangol ni wieni ciangol ngol woni hakkunde madina e sham o yimbe annabi salihu wonno don be ne pennino al mursalin nelabe anani de sabu sayni nelabe sa penni gotan ene wayna fenni kala kala so ceerno wi Allah wi biida wana gom kala ceerno biida Allah wi awi wana gom wana gasi وآتيناهم من تتين بآياتنا كاوني دامن فكانوا بلاتي أنها غاهاوني دموردين بدورني بميجوتا وكانوا بلاتي نوم ينهتون من الجبال ابتهنو اكاج بيوتا تودي آمنين ابكولي اللوي فأخذتهم السيحة آچانغو ننجي بمسبهين سها پودل نانج سها سبكا نبي پيني ديرن آچانغو ننجي بمايد نرجي اللوي فما أغنى عنهم نفاني غامب لفت دي ما كانوا كبلاتي no yaksibuna be paggito sangeji dimade wama khalaqna as-samawati wal arda min tagirani asman o ilidi ndi wama bainahuma e hakkunde asman leedi min badiranu illa bil haqqi sona e gon anani wa inna sa'ata aydan kadi la atiyatun ko arata la mahalata fa yujaza kullu ahadin bi ilmihi bi amalihi god fo maybe golle mum fasfaha bi an muhammadu yafu yimbe mabe asfaha yafu al jamila yon joddo inna rabbaka jawmi huwa al khallaq kanko woni kala tagowo kala hunde al alimu gandudo kala hunde wala gar ko gonga ataynaka min gaddanima an muhammadu sab'an jeedidi min al mahani e dimmitani min gaddanima ayaji jeedidi qur'ana li annaha tusna fi kulli rak'atin de wonno ayaji de kala darnde kede jangetede wal qur'ana gaddanima qur'an al azima mawdo dum non la tamuddanna aynayka fa so fotu gite maade ila ma matta'na bihi fewde ko min dakhmisi dum azbi anani azwajan fasongaji min hum mabbe kambe heferebe ko min dakhmisi be to bangi aduna ko hor jewdum an la Allah sallallahu alaihi wasallam ko hoy baddan mawdu kay tarikallah marhaba mawdum kay tarikallah أبي بكر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو بكر الذي من أوتي القرآن قال مركا قرآن فرأى أن أحدا أوتي من الدنيا أفضل مما أوتي فقد صغر عزيما وأعظم صغيرا وقال دكا القرآن الله هل مغض إن ركاكو ركا أدنى كو ركاكو يو أندو أموني كو فمدي غندا غندا كو هرمي كو ويرتو مان مدي غني لا هاي هودي هاي ميتي ngala e hoore mum ene wadi garilane jole pajoro bambudo pono ene mahi eta sanbiya o do ko dañi ko buri ko nanja ko kaada e anda ko nanja ha ni ala jogi am fuli kanko ala an sa tawi ada rewa Allah dani madirta kanko anda ko nyota anda no yahata anda ko ehete on ko da de ko afara wiide kanyum burma an kam mo Allah rokki qur'ana Allah rokki dum rewrude Allah qur'ana andin dum ko wone qur'ana o yi goddo no rokka e aduna ko buri ko rokka ko yo ando famni ni ko mawni o mawni ni ko fammi ko Allah rokki mo ko buri dum ko Allah rokki mo ko buri dum ko Allah rokku ma ko wallahi buri ko mawni ko mawna yoode ko yoode non batten sandajana no mbara darore godon ton pajore ne wadde ni balle puy pajoro gujjat ko heewe ko gujjat ciirani en fe kewde hen ta kasoji men ko maha so wadede bash kasoji men ko maha so wadede bash mbete mbeeto alano doji ngacca balle puy
mbeɗa niklilayi alano pajuroji dowoni yoɗani aɗa jogoro pajoro sokeɗa ɗum ka jarani wonde miskina Allah wakko jalo mum dawa demal arta ka wasa sokede ɓuy wala e galle ma fiyagal muccako ɗay seeɗa yoɗen tan kalisaji ciran noon wala tadan alayhim hoɗo suno e mabɓe soɓe gonɗinani wakfid janahaka o wi newnu banggue ma ewa lil muminina wonande julɓe o ɓul wiɓe innino min anan nasiru min woni jertinowo ummorade e lefte Allah ne jippoto e moɗon almubino peññiɗo jertingol kama anzalna no min jippiniri lefte alal muktasimina e feccinoɓe holɓen yahudi en koɓe annasanoɗo alladina no ɓen jaalul qur'ana wadɓe qur'ana o idina ko gueɗe ɓe mbi qur'ana ko bilew ɓe mbi qur'ana masalan ko wagankago ɓe mbi qur'ana ko ɗum ɓe mbi qur'ana ko ɗum yamɓe pecci laabi makka ewa keɓe worɓe 10 wa balil bun mughirata nelnoɓe e saaha hajju ɓe pecci beddaji makka enani de e laabi makka enani de e beddaji ɗi ɓe jooɗi hen so tawi neɗɗo rewi e bedda ne yaha tan ɓe mbiya ɗum ayi won gonɗo toon sa yeehi ma nanne wiyama Allah wi on kangal ko haalanma ko jaab ɗum ɓe mbiya jooɗani hedde godron o jooɗo hedde bedda gummiɗo galle ceerno o jooɗo hedde bidde gummiɗo galle ceer marigue noon o ummoro o ga bedda mbayla go foto ɓe mbiya jooɗo ɓe mbiya Moussa Saydou an fa hedde ga ɗi Abdoul Ndiaye joɗɗa ɗon kala gummiɗo jurbol mbiya ɗum aha koy ente de on ceernaji goto tan wiye ceerno Bahar o haalnima ho jaab ko kangal non ɓe mbaɗat noon nelaɗal ɓe won gonɗe nder wuuro wiyata ko Allah wi hoto jaab jooɗo tan beddaji kaɗa yimɓe ɗan woni alal muktasimina e feccinoɓe alladina no ɓen jaalul qur'ana wadɓe qur'ana idina ko gueɗe wa rabbika mi wodiri joome la nasalannahum min namdoɓe ajmaina kamɓe foof amma kanu gaka ɓe laatino yamaluna ɓe golla ɗum noon fasada an Muhammadou feññin bima tu umaru ko jamireɗa wa a arid ɗurna anil mushrikina ga hefereɓe Allah wi innano minen kafayna ko minen goni renoɓe ma al mustahziina jalkitoɓema ɓe minen goni renoɓe men mabɓe minen goni halkoɓe ɓe haccake jogoɓe ɗum ɓen ɗon noon ko Walid bun Mughirata e Asi bun Wa'il e Uday bun Qays e Aswad bun al-Muttalib e Aswad bun Abdi Yaghus ɓeɗo ɓe hunde fof aduna ɓe mbaɗi nelaɗo Allah kala ko metti aduna ɓe mbaɗi nelaɗo Allah Allah halkiɓe gila ga ha sa yi halkoɓe nelaɗo no kewi Abu Lahabi en nan ɗon Abu Jahl en nan ɗon ɓeɗo ko halkiɗu men ko ɓeɗo ɓuuri bonde ɓe ɓuuri huɗede ɓe Allah ɓuuri bonnude ɓe gaɗɗan ton ha faami ɓeɗo ɓuuri jasde tawde ɓeɗo ɓuuri jasde noon ko ɓeɗo yawata halkude ɗum addimo yawde halkude فهذا الذين نبين يجعلون بين برما الله يا ما بيدون كو هودا عندي كم ابو جالي كم ابو لهب ابي ابو لهبنا be kam tampini la Allah kono non be do sa jawna ma yaacinede ko be burtu be lurlu nelada ha burti be mawni kini kada ha ceke jogi be Walid bun Mughira halki dum ko wirtino gorko ne fewna kure laañe omo daasa tuubayal makko woogi e kure he tuubayal ngal loggi hen ha ke mawni kinaare noon haɗimo turade o itta kural ngal noon e fiye korlal he ene fiye korlal he tan hawa ñawi isa o maayi ɗum waɗi mo Asi bun Wa'il kañum ne yalti ene waɗɗi ngeloba mum manata fa dakhala suuban wa naate dundu fa dakhala sawkatun fiye akhmasi rijlihi giyal naate ɗefinde koyngal makko tottanam oɗo yerin mbiyam pour affaire sayni koyngal ngal ɓuuti ha wayno daande ngeloba ni kisa ɗone ɗon o maayi kankone e goɗɗo no wiye Adas bun Qaysin on wiɓe ko Harsi bun Qaysi buni ɗulalata o anne kadi ko noon o anne kadi kañumne ko bordi yalte hinere mum yalte guite mum yalte hunde ko mayde ngerji ɗum kañum aha ɓe fof noon mayde
goddo ko aswad bunil mudalibi on ko jibrilu o wirtini jibrilu itti berber fo lekki kecci yedde gite makko kanko no wumi o yango o wumi non wana ngumdam de wonno wana ngumdam sabu Allah ko ngumdam dam Allah bonni dam o yiyata lawol yata o yana balal wada balal goj warata ko doole wada balal goj kala wi'am wana to won lawol faaga o watta kadi wada balal gongal ko goj rewto to galle makko taw yeso fo bonni o may foko antene la Allah bari antene la majjani goddo wiita ko aswad bun abdu yaqus on asabahu maradul istisqai on ko nyaw ndugu reedu hebi dum on ndugu reedu ngadi ko gada nana weddo tan bone nana yalta tan darsuta dum ne daccere tan don maykis be don jeeyo ko ne la Allah wullitino dum jibril Allah non wadini hen Allah wi fasawfa ya'lamuna ma be gandu wala gar ko gongana alamu emin gandi annaka na an muhammadu yadiqu sadruka ene bitta beccel ma bima yaquluna kebe kalata ko ene mettuma no feewi fasabbihi o wi subhin bihamdi rabbika yettode jom wi subhanallahi wa hamdi wa kun la minas sajidin ko juulobe jeeda wa abudu rabbaka rew jome hatta yati kal yaqinu ha mayda aray mata mana rew Allah hade mayda fo bismillah suratul nahl simorande ko non wiete makkiyatun so wana wa in agabtum haada watti dido temedere nogas jete aya wona mayre bismillahir rahmanir rahim allazi ati amrullahi woni sayi aya o jippima falamma stadda al mushrikuuna al adaba e fere bi lefte koy leeli yo lefte ngar ibnu abbas binde Allah jippini igitara bati sa'aru wan shagal qamaru darga ballima sabu lewru sekima fere be ngone haaldude be bi he gorko o dewi waaji o de na aajo wi darga ballima dum non ko badan do fo ngoppe a jeewen so wonko wonata e wande wi ha juuti ala ko be jiitan e bi ala ko jiiden hay dara wadde ngoppe jokken ko badan be jokki kebe badan no cagga dum Allah jippini ay igitara balin nasi hisabu Allah wi mallima yimbe be hasbore men fa asbo be kuli ya woni balde kede ala ko ji e bi muhammadu an abi min kaza كذا هي هونde ايوا من جيان ما نرى شيئا مما تخوفنا به كل بنرتا من كو على فوق من جهه الله جيبني اتي امر الله الله بي اتي امر الله جون ko bi non ko yottima kisa on saande o wi non de fa wasaban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ne laado giddi dari bamti yimbe bamti koy mun gona soynaade fa zannu annahu qad jaa haqiqatan be cikki hangandi darga ari haqiqa be cikki hangandi bone wadi daga be gona soynaade be jeew Allah jippini fala tastajilu darga ma ar on hor kene de kam ate amrullah yamirore Allah ari dum non fala tastajiluhu anani wato kenyine de dum Allah jippini qur'an ate amrullahi e sigatul madi ko ari wonane ara ko arita firti ko ara dum non fala tastajiluhu wato kenyine de dum ala daccetan ma ar ko yanata la mahala sa sikki ala edu subhanahu sanada wadani Allah wa ta'ala o tobi o mawni o seni amma shaykhuna ko hefere be dindinta e makko ko wana kam yunazzilul malaikata kanko woni jippinowo malaikaji hono jibril bir ruhi wonde wahyu min amrihi e yemirore makko ala man yasha'u e ma haji min ibadihi anani de masalan e jiyabe makko kanko jippini malaika o e yemirore makko yo aywa masalan anidi yo wahyo mo haaji fof wol ko wi'aton an anziru kulbine hefere be kulbinirebe lepte ngandinebe annahu ko woni fi la ilaha kando rewede e gonga ala illa ana so wanami fattaquni so don kule kam allazi khalaqa as-samawati wal arda kanko woni tagdo asamano tagilidi bil haqqi e gonga ta'ala o towi o senima o mawni amma yushrikuna ko yimbe be ndinta e makko ko wana kanko kalagal insana o tagi neddanke min nudfatin e tobbere maniyu ha wonti gorko cemsemilo fa idha huwa deke yonjiya gorko o khasimun ko cattude wenje mu binin pennindo omo yedda ummital mi tagi mu indiyam dam ganduda ko koydam min gaddo momi ha banmo mi neddo ko addi iyal dappungal o wiete ko ubay ibn khalaf ko addi iyal jorgal kos buccine ne la do lawi sikki Allah ne way wurtinde gal do iyal Allah yo ko day elaadi wi a ma wurtingal te onanuma jeego wal an'ama kanko ne nemoraji gelodi e bey e nay
o tagi ɗumen halaqaha lakum o tagani on nemaraji ɗi fiha ene nemaraji ɗi dif'un ko ɗon koltira ene nemaraji wona ko leeɓi nemaraji ɗi watte vestage wona ko leeɓi nemaraji waɗete comci Allah wi fiha dif'un ene leeɓi he ko ɗon koltira o manafi'u ene hen nafoje ko wayno ɓikkon kon ko wayno enɗiɗi ko wayno waɗɗade en ko min ha ene majji kanƴi nemoraji ta'kuluna ko ñamoton ene hen kadi ko mbaɗɗoto ɗon ngaari ne waɗɗe ngeloba ne waɗɗe ene hen kadi ko ñamoton waɗɗetake mbewa e mbaalu waɗɗetake wala walakum fiha ene woodani on hen kadi jamalun ñantugal ene mbete cuuɗari ina turi huna sahane muyɗon hirndude oɗon jaha oɗon payi ladde wo hina tasrahuna e sahane jiɗɗon orde oɗon nawa jawdi mon oɗon orna